أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe an julɓe ka diina e ka enɗan e ka leydi, musidɗo mon Abdallah Diallo Bruxelles salmini on, salminaango diina, salminaango l'islam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗan on fof moɗon wonɓe ndaarde e kala feƴƴinoyɗo yewtere liwaji hilla jeyaaɓe yimɓe aljanna, danda mo coronavirus, jaɓana mo suuma e makko on, okka mo o jemma daɓɓaaɗo, ɗum ko jemma Laylatul Qadr. Haray wono en fotti hannde ka duɗal meɗen Ahlus Sunna wal Jamaa e nder Bruxelles ɗo. Inchallahu ka page meɗen Facebook Laawol Kisal ɗo, inchallahu, fii yewtugol fii alluwal suumaye. Hannde ko wonno ka programme no yewtirnoɗen non, en yewtay fii ko wiyetee kon Zakatul Fitr. Ko ɗum wiyetee ka haala meɗen muudo on. Haray inchallahu bi iznillah, en yewtay ko honɗum woni ñaawoore muudo on. Yewten kadi ko hombo e hombo haani ittugol muudo. Yewten kadi ko fii honɗum l'islam on waɗi yo muudo itte. Yewten kadi si ɗum ɗon feƴƴi, haray muudo on kadi ko honɗum e honɗum ittete. Ko honɗum ittete muudo. Si ɗum ɗon feƴƴi, yewten ko honde tuma, ko saa'i hombo, ko leere hombo muudo woni ko ittete. Si ɗum ɗon feƴƴi, yewten inchallahu ko hombo e hombo haana jonneede muudo. Ko ɗe toɓɓe ɗo yewteten e raɓɓinɗinayɗe inchallahu. Mi toriki Allah yo Allah hawrindina mi wonɗo e wolde on ko yaadi e deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam. Mi toriki Allah yo Allah waɗu ono wonɓe heɗitaade ɓen e ndaaroyeyɓe ɗum ɗo e feƴƴinayɓe ɗum ɗon, ɓen heɗitotooɓe yewtere, ɓe ƴetta ko ɓuri moƴƴude e yewtere nden kon ɓe naftora. Innahu waliyu zalika wal qadiru alayh. Yo Allah suuɗu golle meɗen moƴƴe ɗen fop majje ko o wiyeteeɗo seytaane. Yo Allah waɗu hara ko fii Allah mi yewtiri, fii Allah jentorɗon, fii Allah feƴƴiniroyɗon, ya rabbal alamin. Kala feƴƴinoyɗo nde yewtere ɗo goɗɗo nafitoroynde, yo Allah ittan mo anndeeji ɗi o jogii ɗin fop majji, nawnaaji e problèmeji e anndeeji ko o jogii ko fof, yo Allah ittan mo, yo Allah okku mo battane moƴƴo, yaafo mawɓe makko. Musidɓe julɓe tedduɓe, ñaawoore muudo on, o ko wiyetee zakatul fitr, wo ko sunnatun muakkadatun, wo ko sunna tentinaaɗo, wonaa sunna acceteeɗo wonande kala on jogiiɗo feere. Ko ñaawoore makko on ni, ko sunna tentinaaɗo, wata gooto ronku ittugol muudo sabu welsindaare, maa ɗum hara himo jogii sabu ngaameelo. Haray si nden toɓɓere ɗon feƴƴi, en anndi ko sunna tentinaaɗo, o hewtaa farilla, kono mo ɓadii non farilla, wonande kala on jogiiɗo, so o salike ettugol, haray o yeddii ko lislaamu on wii kon. Toɓɓere ɗiɗaɓere nden, musidɓe, ko hombo e hombo haani ittugol muudo. Ko ittata muudo, go'o, ittay muudo kala dimo. Ɗiɗo, ko wiyeten kon maccuɗo maa korɗo. Tato, gorko ittay muudo. Nayi, sonnaajo ittay muudo. Paykun ittay muudo maa ittante muudo. Mawɗo ittante muudo. Ko ɓee ɗoo woni ko ittante muudo. Hara kadi non ɓee ɗoo ɓe fow maɓɓe kadi dey ko ɓe julɓe. Si tawii ɓe julɓe, muudo waɗɗaaki ɓe. Mi fillitoo. Jiyaaɗo, dimo, gorko, suddiiɗo, paykun e mawɗo. Woni njeego. Ko ɓee ɗoo ittante. Kala tawaaɗo e ɗoo, haray ko yo ittane. Si tawii baa jon galleejo on himo ittude, mawɓe men ɓen, yo Allah yaafo ɓe, okka ɓe baraaji ɗin. Ɓe fuɗɗorayno tosokun kun, hara si lelloyay ko mawɗo on leldirta. Si a etay woni, bismillah, etaani haa gay, inna ɗum ɗoo ko Mariyama. Si tawii ko Mariyama woni tosokun kun, ɗum ɗoo ko Bubakar, yaha non haa hewta hoore ma. Fuɗɗora tosokoy koy, ella alaa e muuɗum. Si tawii ko mbuuɗi ɗin kadi a fiɓay anniye on, haray mi itti muudo on ko ɗum ɗoo. Haray wano wa Europe ɗoo, tentinii ka mi jooɗii ɗoo fewndo ɗoo Belgique ɗoo, karamokooɓe goo no inni ko 5 euros, woɓɓe inni ko 6 euros, woɓɓe inni ko 7 euros, ko waata yonde goɗɗo ñallal. Haray enen non communauté meɗen on en ƴetti ka hakkunde, ko wiyetee kon khayrul umuri awsatuha. ko ɓuri moƴƴude e piiji ɗin foppo koko hakindii kon, haray hikka mo bee yo waɗu 6 euro fii muudo on. O anniyano ɗum ɗon hoore makko, kanko e ɓeynguure makko e kala wonɓe e ley konngol maɓɓe. Boobo wonɗo e muynude o ittante. Si boobo kadi jibinaama, weetay iidi, ado iidi on juuleede, haray o ittante. Ko ɗum ɗo ɓuri e sellude. Amma no wonɗo ka nder reedu ɗon, o ittante, o ittantaake, karamokooɓe hiɓe lurri e mum. Kono non ko jicci kon ko si o jibinaama, ado iidi on juuleede, haray o ittante muudo. Ɓee ɗo fof ko ittanteeɓe. Jooni, ado mi feƴƴude nden toɓɓere ɗon, inchallah, fewndo hiɗen e confinement, woowi kaka juulirde naɓeteno, haray kees mum no uddita, mo bee naɓay watta ɗon, faalaaɓe henndaade ɓen kadi aray. Jooni haray ko ni e ley konngol direction juulirde meɗen nden, inchallahu, Masjidu Bilal, e juulirɗe luttuɗen fuu. Kala hatonjinɗo e muudo on, faalaaɗo jonneede, hara ko haanaaɗo jonneede, himo waawi yiidugol e directeur juulirde meɗen nden, Ceerno Muhammadu Salih. Si ɓe humpondiraari, haray mo waawi humpondirde e o wonɗo e wolde ɗo, musiɗɗo mon Abdallah. Si tawi ɗum ɗon newaaki, haray juulirde nden Bilal, rue de la Poste, haray men udditay juulirde nden ɗon, jongande ma 18 heures haa e 20 heures. Kala faalaaɗo addugol muudooji muuɗum ɗin, haray kadi kala kadi faalaaɗo winndaade fii yo jonne, maa annduɗo jonneteeɗo, haray hino waawi addugol innde nden. Si men humpondiri ka téléphone, si ko directeur on humpondiri, haray ko nii woni ko organisira. Jonneteeɓe ɓen yo ɓe ar ɓe winndoo. Jonnayɓe ɓen kadi, si a anndaa an jonneteeɗo on, haray tigi tigi on hiɗa waawi addude jonna men, men jonna jonneteeɓe ɓen. Si tawi non hiɗa anndi jonneteeɗo on, naɓu jonnaa mo ton, haray ko donngal woni ko ittanɗaa men. Mi watta ɗon kadi, kala winndiiɗo kadi, weetay iidi on, haray ko yo aran muudo makko on. Men yahataa juuloygol iidi, inchallahu, hara muudooji ɗin mo bee henndaaki ko haani henndagol kon. Ko ɗum ɗo mi faalno waɗde ɗo précision, mi torike Allah yo Allah o newnu fof feƴƴa e hoore jam moƴƴere. Si tawi non goɗɗo o maraa ko o itta, yo ar o jonne haa gasa, si yonii ko o jonnaa kon, kanko kadi non o yilto o itta. Feƴƴen non. Haray ko fii honɗum Allah innani yo muudo itte, hikma muuɗum on? Wo go'o e hikmaaji ko ittante muudo, ko fii laɓɓingol wonkiiji hooruɓe ɓen, an hooruɗo on, e konnguɗi meerente, ko wiyetee kon lafas, e ko wiyetee kon lahu. Wonde a wowlay haalaaji ɗi a haanaano wowlugol hara hiɗa hoori. Itta non muudo on fii yo Allah yaafo ma sifa ɗin ɗon. Ko ittante kadi muudo on kadi ko honɗum? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki ko fii yen ittan tampuɓe ɓen e miskinɓe ɓen baasal ñande iidi. Hara goɗɗo kadi o fontataa junngo makko o toro ñande iidi. Ñande iidi wata gooto toro. Nden ñande mo bee yo waawu jonneede ko waawata yonude ɗum. Heɓa ñaama ñaametee welɗo timmuɗo. Heɓa conci ɗi o ɓornotoo kesi labaaɗi. Hara ñande iidi ko ñalaande welo welo, naa ñalaande toragol, wonaa ñalaande torondirgol. Ko ɗum ɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni no tawaa e hikmaaji ko fii muudo on waɗiranaa kon. Ko ɗum si tawii haray hino sella ka muudo on ittee balɗe ɗiɗi ko adii iidi on. En yi'ay ɗum ɗo yewtere nden haray hino leyga. Kono ɓay nde ukkitike ɗo, ko mi yeeto on tun ko fii honɗum. Fii honɗum si wonii kadi haa ñande iidi on a jonni miskin nden ñande, o waawataa kan kadi préparaade fii naɓugol conci so o ño'oyay ka teela, si ko kesi ɗin o soodoyta, si ko ñaametee o soodoyta, fow e muuɗum haray ɓittanii mo seeɗa. Ko ɗum haray karamokooɓe ɓen no jaɓi, jongande ma bimbiti layla on, haray tigi tigi on ka itten muudo on. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo zakatul fitr, wo ko tuhratul lissaimi. Ko ko wiyetee muudo, ko laɓɓingol wonande hooruɗo on, minal lahwi war rafasi, immorde e konnguɗi bewinayɗi, immorde kadi e konnguɗi pankareeji. Wo wa tu'matun lil masakin, wo ko dakamme kadi wonande miskinɓe tampuɓe ɓen. Wallahi summa wallahi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, no woodi woɓɓe ka meɗen, ka fulawaaji meɗen, hay Konakiri de, hara ni ni ɓe fuɗɗike miijagol, est-ce que ɓe heɓay huyre tew ko ɓe waɗa e maafe maɓɓe ñande iidi? Imagine no, musiɓɓe julɓe tedduɓe, sa ƴetti ɗo jooni a jonnoyi ɓee ɗo. Wallahi, baraaji ɗin ko anndi no ɗi fotata wo haray ko subhanahu wa ta'ala. Allah pet anndi ko kanko pet wawma yoɓude ɗin moƴƴereeji ɗon. Na yen ndaaru fii enen ɗo firgooji no heewi. Woɓɓe no gaa si teewu waɗaama e ñaameteeji, haray tigi tigi on hay ɓe ñaamataa. On anndi, mi nanno ustaas ɓe goo hiɓe yewta, wo goɗɗo nawnuno, o yehi ka docteur on, wo docteur on visiti mo haa o gayni. O windani mo, o yaha o soodoya kilo teewu o ñaama, tawi ko vitamine manki. Subhanallah. Tawata on non ko nawnini mo kon ko anngal heɓugol teewu. Ka o ñaami teewu o wo haray o ndikki. Ko siga ɓen non nawnata haa maaya, ɓe inna ko geraaɓe. Ɓe inna ko bappa makko geri mo, ko yaay makko, ko kaaw makko, ko siina makko, ko ɓay himo waɗiri ɗum ɗo. Annda ko heege e tampere pet woni ko wari mo. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mi torike Rabbul Ibaadi on, sabu teddugol ndu lewru suumaye, yo Allah ittan ɓiɓɓe Lagine o sonja e nge heege e tampere ko woni e hoore ɓiɓɓe Lagine e leydi Lagine. Ya Rabbal Alamin. Alaa wowɗo ittande en ɗum ɗo si wonaa kanko Allah, o yoni ittoowo, yo ittu no yaawiri no newori. Yo ɓiɓɓe Lagine fowto, ɓe ñaaman nafa leydi, nafa recherche ko woni e nder leydi kon. Allah waɗu ɗum ɗon geɓal meɗen ko adii wonkiiji ɗin yaltude e ɓalli meɗen. Ko ɗum ɗo woni hikma, ko fii ko muudo on waɗanaa kon. Mi fillito, en anndi gogo ko fii laɓɓingol ɗon e pankareeji meɗen. Ɗiɗaɓun ɗum kadi ko fii kadi e waaw ñammingol miskiinɓe ɓen e tampuɓe ɓen, hara kamɓe kay ɓe torotaako nden ñande. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, wo aghnuhum, yoneeɓe anis su'ali fi hazal yawmi, gaye toragol e ngal ñallal ɗo. Kono noon no woodi miskinɓe goo kay, sa okkoriiɓe ɗo haa hewti hebbini Maison Blanche kaalis, fodde ɓe toraaki haray ils ne sont pas satisfaits, haray ɓe weltaaki. Ta goɗɗo waɗu ɗum ɗon golle muɗum, few hinaa ko laba. Si ɗum ɗon feƴƴi, ko honɗum ittetee muudo? Ko honɗum ittetee muudo? Ñaameteeji ɗin ɓuri e moƴƴude ko ittetee muudo. Karamokooɓe goo ɓe jaɓaa hay e huunde yo itte muudo si wonaa ñaametee. Maaro, foññe, kaaba, tiga, ngawri, mbahe, kala ko nannditata e sifa ɗii ɗoo ko ñaamuɗaa kon. Jooni non waɗen ɗon bayna qawsayni, hakkunde laañe ɗiɗi. Enen wuuruɓe Occident, enen wuuruɓe Occident. Mi sikkaa goɗɗo etay ɗoo jooni maara jonna goɗɗo o jaɓana mo ɗum. Risque mo walnaaɗo no woodi e muɗum. Enen ɗoo waaway en sellande, hay si tawii karamokooɓe buy ɓe jaɓaa yen ittu mbuuɗi ɗin. Itten mbuuɗi ɗin, ko fii ɗi, ko ɗin woni ko ñaamaa, ko ɗin woni ko hooriraa. Ko ɗin kadi ittataa ɗoo fii yaa waawu weltingol miskinjo on kadi. Jooni non ɓay no mi wowlirnoo naane, woɓɓe inni ko 5 euros, woɓɓe inni ko 6 euros, woɓɓe inni ko 7 euros. Haray tigi tigi on enen ƴetten ka hakkunde waɗa mbuuɗi 6. Hay si tawi a waɗi mbuuɗi 10 jooni, ɗum ɗa wonaniima muudo on, ɗum ɗa wonaniima sadaka. A ittitii ɗum ɗo wo kadi hitaande aroore kadi. Ta goɗɗo namin, e jooni fawgol 1 euro nga hoore 5 euros, a mi ƴetti ka 5 euros. Ɗum fop hara tigi tigi on ko ngaamelo e ngañanaandi. Allah okkoriima ɗum ɗo wo ko yaa ittu kun ɗon fii yaa laaɓu e bakkatuuji. Miijitii ko konnguɗi jelu wowluɗaa hara hiɗa hoori. Miijitii ko konnguɗi jelu ɗe gite ma ndaari hara hiɗa hoori. Consulta Facebook, hawrondira ton e goɗɗum ko ka du'anoo ka ndaar. Inna astaghfirullah, wonande inna ɓe astaghfirullah. Woɓɓe kay ko ɗon dartata kadi. Jooni non ko ɗum ɗon fop non sa itti muɗum laɓɓinay ma e ɗum. Masalan jooni mi ƴetta famille yimɓe njowo. Sa itti ɗon 10 euros, 10 euros mo be mo 50 euros ko jonnata ɗum goɗɗo. Hay huunde bonnantaama. No o weltori non, wallahi suma ko non Allah weltiniray ma. Sa weltini ɓernde julɗo, Allah weltinte. Sa hentini ɓernde tampuɗo, Allah hentinay weltina ɓernde ma nden. Ittanen tampuɗo tampere. Allah waɗiima ko a ittanayɗo tampuɗo tampere. O waɗaarima ko a tampuɗo hara ko a ittanteeɗo tampere. Haɗi inna alhamdulillah. Weltanoɗa subhanahu wa ta'ala, o waɗaarima torotooɗo, o waɗiima toreteeɗo. Ko tawata fow hino faala, ɗum ɗa hay gooto faalaaka. Ko hombo faala wonugol torotooɗo? Hay e bajjo. Si Allah waɗi ɗon goɗɗo, o waɗi mo ɗon tun. Ko hombo woni faala wonde hara ko toreteeɗo? Alaa mo faalaaka ɗum. Si Allah waɗiima ɗon ko sabu giggol e yurmeende, o teddiniriima ndi jawdi. Ko honɗum adi han kadi yurmeɗa miskinɓe Allah ɓen, tampuɓe ɓen kadi? Famille fayɓe njowo, nenejo on e babajo e paykoy tatoy. Ko ƴettata ɗon 50 euros jonna ɗum. Inna ɗum ɗo ko muudo an on ni. Si fawiti ton mi waɗaniɓe sadaka, min e ɓeygure an nden. Yo Allah wurnu fayɓe am ɓen e fayɓe julɓe fof waɗa barki e maɓɓe. Yo Allah waɗu ɓe hunjiɓe Qur'an e Sunna. Yo Allah waɗu ɓe ardotoɓe ka diina e ka dawla. Yo Allah waɗu ɓe ɗoftiɓe nene e baaba. Yo Allah waɗu ɓe du'antoɓe lan ñande mi laati fure. Si tawi hara kono arda yara, ɗum bonnante goɗɗum. Wallahi hay hunde bonnantama, ɓeydete ɗuytatama. Si ɗum ɗon feƴƴi, musidɓe julɓe tedduɓe, haray ñaameteeji ɗin kala marɓe feere, ka ittugol ñaameteeji ɗin, haray yo ittu. Ɓe jogaaki feere ɓen, haray yo ɓe ittu mbuuɗi ɗin. La yukallifu Llahu nafsan illa wus'aha. Allah fawaaɗi wonki si wonaa yeru taaqa makki. Mi jonnay ɗum misal go, musiɓɓe. On anndi ko ɓe inni hoorugol, ko jogande ma ka fajiri on feeri haa ka naange ngen muti. No woodi noon leyɗe e nder Occident ga, tawata on yi'ay lebbi tati, lebbi nayi, lebbi joyi, hara ko ñalorma tun, hara naange alaa ɗumannaade. Ɓee ɗo sen inni ɓe ko tuma naange muti wo si tawi ɓe taƴa. Mi sikki ɓee ɗo tun haray ɓe hoora e ngurndan maɓɓe fof ka. No woodi leyɗe goo ton haray wona lebbi ɗiɗi, lebbi tati, lebbi nayi, haa lebbi jeego, hara ko jemma tun. Ɓee ɗo kadi ko honno ɓe wata hooride? Ɓee ɗo ko qiyasan, ko peesindirgol e leyɗe wonɗe takko maɓɓe ɗen, yeru ɗin leereeji ɗi ɓen ɗon hoorata ɗin, kamɓe kadi ɓe hoora ɗin ɗon. Naange muti muta, haray hannde kadi ko ɓe taƴu ɓe ñaama. On anndi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakuno, "Man ya'ish minkum fasayara", kala e mon wuuruɗo haa juuti, o yi'ay piiji buy. Si tawi a yehi e nder Fuuta Jalo, ka sifa amen jibinaa ton, hay welo ko kara han hewtiroyta ka hoɗo on tigi. A inni goɗɗo, o huntike wo e 22 heures jemma. Si tawi o hersiima, o ine tun awa o ugginoowo fanka. Kono pellet haray mo anndi wonaa goonga, o hoolotaako ɗum. Si tawi a innoyii ton goɗɗo, a juulay ɗo subaka e 2 heures e 3 heures, ma sullagol ngol ɗo jooni ko haa e 2 heures. O nunnande tun woni ko o fanka. Parce que hakkille makko waawataa jaɓugol ɗum ɗon. Jooni noon, kon ko yi'aa ɗon, pellet ɗi yaaway kadi daginande en ka haray en ittu mbuuɗi ɗin. Amma noon, si tawi ko wano ka meɗen Lagine, haray itte ñaametee on, ay ñaametee on hino woodi, no woodi kadi jaɓayɓe. On anndi Occident ɗo hay jonnugol goɗɗo ñaametee defaaɗo ko risque. So ñaami reedu makko muusi e ɗum, o yehi ga labtaare, lanndike ko hombo, ko honno ñaamna, o inna ko ɗum ɗa, ko hombo addi. Mi sikki tun a wayra ittude sadaka on say. Jooni noon, si tawi ko ñaametee sokii ɗon haa mo, jooni en waata peesirde ɗo jooni canette tun, sakko en inna en jonnay ɗon. En waata peesiroyde ɗo jooni buteeji si. En waata peesiroyde ɗo jooni honno palette ndiyan. Jooni ko honɗum, amma noon, si en ƴetti mbuuɗi ɗin en jonnii mo, fa biha wa ni'ma. Si ɗum ɗon feƴƴi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko saa'i hombo muudo on haana itteede? Muudo mo ittataake de fewndo kam woni e wolde ɗo. Ko à partir de bimbi layla. Waqtu ɓurɗo moƴƴude on, mi fuɗɗora on ɗon, fii ittugol muudo on, ko itta muudo haa gayna yaha juuloya iidi. Woni go'o. Yo Allaahu yoɓ mawɓe men ɓen ko ɓuri moƴƴude e joddi. Kamɓe ko o sunna ɗo ɓe gollitirayno. Ɓe noddayno paykoy koy, ɓe eta muudo on haa ɓe gayna, ɓe jonna, ɓe rondina ɓe penen paykoy koy naɓa ka imaamu on. Si tawi noon hannde kadi ɓe tappa taballe ɗen, hannde kadi fii yawgol juuloya iidi. Ndaare sunna. Si tawi ɗon newaaki, enen jogiiɓe problème ji Occident ɗo e yejjitugol, ittu weetay iidi on. Wano yewtirɗen ɗo jooni, on tigi naɓa ka juulirde ka wi'uɗen ɗon, si men humpondiri ma Ceerno Massaliou directeur on, nden ñande kadi jonneteeɓe jonne kiikiiɗe hara no weetude iidi, si annoncama janngo ko iidi. Si tawi ɗon kadi waawaari ma newanaade, hiɗa faala yanñande miskinɓe ɓen, fii kamɓe kadi yo ɓe waawu préparaade, ittu balɗe ɗiɗi ɗo e iidi on. Bi ma'ana bimbi layla on. Si tawi laylaama haa gasi, ka layla ɗon wo haray hannde kadi, haray à partir de 28, 29, haray hiɗa waawi ittugol muudo ma on, hino waawa sellugol. Si ɗum ɗon feƴƴi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, kala ittuɗo muudo on ko adii iidi on juuleede, haray ko muudo o itti. Kala accuɗo haa iidi juula, si o itti, haray ko sadaka simple o itti, haray na muudo. Bi ma'ana honɗum? Ko yaa ittu muudo ma on ko adii iidi on juuleede. Sa itti muudo ma on ɓaawo muɗum, haray wona muudo ittuɗa, ko sadaka ittuɗa. Si tawi non jooni hara goɗɗo o yejjitu ittugol ngol, o annditi haray ko yo ittu, kono non haray hino añaa. O ittiigoy wonaniimo muudo, kono haray ko wondude e añeede. Si tawi ɗum ɗon feƴƴi, haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray ko hombo e hombo haana jonneede muudo? Ko haana jonneede muudo ko yimɓe njeetato, maa ko nooneeji jeetati. Jonneteeɓe zakka jawle ɓen, ko ɓen kadi haana jonneede muudo on, si wonaa tataɓo on e maɓɓe, wal amilina alayha. Allah inni ka Suratu Tawba, wo innama sadaqatu, annde dey sadakaaji ɗin, zakkaaji ɗin, ko lil fuqara'i wal masakin wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wabni sabil. Ɓee ɗon jeetato. Allah sakkitori honɗum? O inni wo ko faridatan min Allah. Wo ko farilla kadi immorde ka Allah subhanahu wa ta'ala ko be itte. Zakka jawdi ko yewtoɗen fi mum ko nden ñande jawle ɗen, haray ko ittanteɗe. Ɗum ɗo kadi haray ko ittanteɗum. Ɗum ɗo ko zakatul mali wiyete, ɗum ɗo ko zakatul haray fitre. Haray ɓeɗo jeetatoɓe ko ɓeɗo haana jonnede. Haray noon no sella ka itte naɓe ka juulirde, si tawi weelaaɓe ala, si tawi tampuɓe ala. Hino sella kadi karamokoɓe buy no jaɓi, woɓɓe kadi jaɓa eggingol muudo on ma eggingol zakka on. Si tawi hara hino woodi ka hatonjina ɓuri ka wonɗa ɗon, no sella ka senda zakka on, naɓa goɗɗum nokku goo, jonna goɗɗum miskinɓe ka wonɗa ɗon. Bi ma'ana, enen Gine yemɓe ɓen, ka meɗen Lagine fewndo, hiɗen andi ko fewndi ton ko, yo Allah ittan en, addana en newende e jam e kisiye e ɓuttu. No sella ni sa itti ɗo zakka jawdi ma ndi, ma muudo ma on ka waɗa pecce tati. Pecce ɗiɗije ɗen fop naɓa ka meɗen, ƴettande ya feccere wotere, acca ɗo, ɓay haray jawdi ndi ittanɗa zakka ni ko ɗo ndi ɗaɓɓa. An kadi ko ɗo horuɗa an e ɓeygure ma nden, accana ɗo miskinɓe Allah ɓen. Haray hino wawa sellirgol ɗum ɗon, ɓay haray ɓeeto ɓuri e hato jinde e di ɓeega. Haray noon, toɓɓere ɗo mi yewta nde faamen nde moƴƴa, faamiren nde kadi faamo moƴƴa. No sella ka sonnaajo, o itta muudo makko, ma zakka jawdi makko nin, o jonna moodi makko. Kono sellata ka moodibbo on itta zakka jawdi muɗum, ma muudo muɗum jonna ɓeyngu muɗum. Fii honno? Ko gorko on fawti debbo on, wona debbo on haani fawtaade gorko on. Fii kala en ari Occident wawata sanjirde fii ɗum. Ko qaida on non. Changeata, si tawi noon yurmodiral woni hakkundeji maɓɓe. Hakkunde sonnaajo on ƴetti sarji ɗin, fa biha wa ni'ma, haray hino laba. Si hina ɗum noon, anden dey haray ko enen woni ko fawi dépense rewɓe ɓen. So yi'i joni debbo on hara ko marɗo jawdi, yo ittu zakka jawdi makko nin o jonna moodi makko, ko ɓay hina kanko fawtimo. Goɗɗo jonnata zakka mo aaden mo fawti. Joni noon so yi'i joni gorko on jonnata ɓeyngu mum, ko ɓay hi ko kanko woni ko fawtimo. Faamen ɗum moƴƴa, mi fillito. Si tawi yurmodiral ari hakkunde gorko on e debbo on, debbo on ƴetti sarji ɗin fop, yo Allah waɗu barke e makko, waɗa barke e ɓiɓɓe makko ɓe, waɗa barke e couple on. Kono haray ko golle gorko on o ƴetti. Faamen noon hunde wotere kadi, debbo sellantamo ka o yaha o golloya, haa o heɓa jawdi, ma o njuloyo, o yeeyoya, ma o golla. No o gerdiri o kadi, haa o heɓa jawdi, o inni o heɓi jawdi, ko o jonnata moodi makko, si wona moodi makko yanani mo. Si moodi makko yananari mo, sellantamo hande kadi ka o yaha o njuloyo, ma ɗum sellantamo hande kadi ka o yaha o golloya. Joni noon si gorko o yananimo ɗum ɗon, gorko on, debbo on kañum kadi yurmini moodi mum, haray Allah waɗa e barke e ɓeygure nde. Si gorko on inni ñet, a yahata ko yo heƴu ka nder suudu, gorko on timminanamo dépense makko on, ñandu makko, e njaram makko, e koltu makko, e ñawdagal makko, e logement makko. Ko ɗum woni hoɗande nden. Haray si ɗum ɗon feƴƴi kadi, neɗɗo kala mo tawɗo, o mara ko o itta muudo on few, haray hay hunde fawaki mo. Si tawi noon en itti en jonnimo haa o tawi o yonni hande kadi ko ñaama kanko e ɓeygure makko, o tawi hino wawa heƴude ɗon, haray kan kadi yo ittu ɗon, kan kadi o jonna goɗɗo go. Haray wa akhiran, mi sakkitora honɗum inchallahu, haray en torondiri mo gata goto welsindo e ittugol muudo on, o itta muudo on kadi ko adi iidi on juulede. Haray en yewtoyay fi iidi on, haray hina hande inchallah, kono haray ko mi rappelata fewndo ɗo, mo be yo prépare moƴƴa fi juulugol iidi on. Si juuloytaake ka juulirɗe, kono iidi on kan no juule ka nder cuuɗi. Juulu ka nder suudu ma ton, an e ɓeygure ma nden, no naafinirɗa ɓe non, haray julnirɓe non kadi iidi. Si tawi ko sonnaajo tun o wonda e moodi makko, yo Allah okkor kala sonnaajo mo wonda e moodi, moodi. Yo Allah okkor kadi gorko kadi kala mo wonda e ɓeyngu, ɓeyngu. Haray julnu hoore ma ka nder suudu ton, an gorko on kadi julnu hoore ma. So on heɓi non ka ɗiɗo, tato ka wawa ton moɓondirde, ɓay fewndo ɗo yanama, no hana moɓondire e jogande ma 15 ha 20, no wawi moɓondirde e salon goto hande kadi juulon iidi. Juulugol iidi no newi, no newi haa ko ɓeydi e no juulirte wallu ha non ko kabbirali ɗin. Si a dariki hande kadi a inni Allahu Akbar, ko on no woni takbiratul ihram. Watta kabbirali jeego e hoore ɗum ɗon. Woni jeɗɗi. Usoɗa ha gayna janga Fatiha. Sa gayni Fatiha on, watta ɗon sabbi suma rabbikal a'la si tawi hiɗa hunji. Sa waɗoyi darnde aranere nden a immoyike a inni Allahu Akbar, Allahu Akbar mo immorɗa on, watta kabbirali jowi kadi e hoore on ɗon woni jeego. Si a gayni ɗum ɗon, waɗa Fatiha on ha gayna, watta Hal ataka hadisul ghashiya, si tawi hiɗa hunji. Si wona ɗum, kala simore nde hunjiɗa, watta hoore ɗon. So on salmini hande kadi, si tawi hino weeɓi, waɗa ngol on ɗo yewtere l'islam seeɗa, awa. Si weeɓa kadi, Allah fawari ma hay hunde, na obligatoire be khutube ɗon. On juuli iidi, haray inchallahu ɗo moƴƴi. Haray noon mi rappela ɗon kadi iidi suumaye on ɗo, nayi on ti juulo e iidi, sina tuma nde ñaami, ko ɗum woni itti kooƴe. Ko ɗum mawɓe men inata tayrudi, ko bibana ko taƴirdi. Weeti bimbi, ko ya ñaamu ha haara, ko ɗum holli wondema suumaye lanni. Yo Allah hollu en timmode ndu lewru, wondude hara ko en jaɓanaɓe. En toriki Allah, o wiyeteɗo Allah, taguɗo kammuli o jogginani, weƴƴituɗo ndi leydi. Kala musiɗɗo meɗen jogiiɗo ande e ɓernde muɗum, yo Allah ittan mo. En toriki o Allajo, inɗe makko ɗen 99. En tororimo kadi inde makko ɓurde mawnude nden, tawata so tororama nden ɗon pellet o jaabinay. Yo Allah on solnan lagine e ɓiɓɓe lagine. Mi torike Rabbul Ibadi on, wonɓe Europe, wonɓe Amérique, kala ka wonti woni e aduna on. Hara no ɓittori fii kaydi. Ko Allah jogii kaydi, yo Allah hokku mo wondude nafa e barki. Jogiiɓe kadi yo Allah nafirɓe, waɗa ɗi rewirɗi Allah. Maaporɓe zurriya yo Allah okkorɓe. Jogiiɓe ɓen hara no huli, no maapi, no ɓoylori ɗum. Yo Allah fewnan ɓe, wano fewnirno on Sayyidina Al-Hasan e Sayyidina Al-Husayni. Yo Allah on waɗu en enen worɓe ɓen, okka en jikkuji sahabaɓe. Yo Allah on waɗu sonnaɓe meɗen ɓen jikkuji sahabiyatuɓe ɓen. Yo Allah moɓinire en few meɗen ka ley darapo nelaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Haray inchallah ko ɗo wonɗen darade. Si muyowo on muyi jango, hara jon jango kadi newni, ko yewtete jango ko spécial fi Laylatul Qadri on. Jango ko talata, no wetoyde alarba, préparo ɗen, ko honno préparoranten fi o Laylatul Qadri. Ko ɗaɓɓa kon e nder lewru ndun, tawata sa heɓi ɗum ɗo, hiɗa ɓuri rewɗo Allah e nder duuɓi 83. Yo Allah okkan, okka on fuu moɗon, okka kadi kala feƴƴinoɗo nde yewtere ɗo liwaji hillahi. Ko wonno ɗo ko musidɗo moɗon Abdallah Diallo Bruxelles, ka duɗal Ahlu Sunna wal Jama'a e nder Bruxelles, ka page meɗen Facebook ɗo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.